Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am yiyooɓe Mbiimi Wiimi e Wiimaami, musidɗo mon, giɗo mon Boolumbal Faal ne yewta en yewtere tataɓere Tindol Yero Dooro Jallo Ndikkiri Jommooɗo. Pettooji. Waɗi sahaa gooto, Hammadi e aynooɓe baali njehi pettooji. Nde tawnoo eɓe keewi, ɓe mbaɗi wiido mawngu, ɓe mbaɗi jontanɗe. Hannde o hirsa njawdi, kamɓe fof ɓe ndenda ɓe ñaama, so ndiin gasii goɗɗo hirsa. Hammadi wii ɓe, ko miin sakkitto hirsude, tawa burti am ɗi ngutti seeɗa. Sabu baali am ɗi fof ko hakkunde nayeeji tan e ɓesɗi e jawɗi mawɗi e borti kecci. Ñalɗi ina njiiloo, aynaaɓe ina kirsa jawɗi eɓe ñaama. Hammadi ina waɗa kiirɗeeli haa werlande kirsugol arti e mum. Ndeen o dawi ngaynaaka, omo anndi so o joftii ko o kirsoowo ko aynaaɓe kirti. O ñalli miijaade ko o hirsata. Mbaalu ngu o ndaari fof, o saɓɓitoo, o wiya, "Mi waawaa warde ngu." Ndeen ɓooyi, ari e miijo makko, yo o waañan ɓe hay so ko waandu, o nawana ɓe. Ndeen o fellitii, o ñalli raddude baaɗi, haa o feewnitii e ndinkayal nayawal, ina mucci jaɓɓe haa reedu mum heewi, ina heɓi fooɓre lekki ina ŋoŋa. O ñeŋtii haa o yotti, o tappi ngal ɓannde, ngal fukki. O hirsi, o hutti, o taƴi hoore e takke ɗe, o ɓoori cawgu ngu, o ubbi. O rondi teewu ngu, o nawi haa aynaaɓe ɓe njofti. Heddii eɓe mbiya, yo Hammadi heño hirsa njawdi mum, eɓe kirtooɓe lelo. Hammadi ummii, moytanii nder baali mum, woni toon fodde ko neɗɗo ina hirsa hutta. O ari omo wuundi teewu, omo funta ɓe. O wii ɓe, "Ndehee teewu ngu, njuɗe. Hannde mi yimano on ɗo jimol belngol." Hammadi ƴetti moolo mum, ferli ina hoɗa, ina yima. Aynaaɓe ina njuɗa teewu, ina ƴakka, ina caɓɓitoo, ina mbiya, "Hay ko ngu teewu lammi. Ñaw waali e ngu teewu ƴeggi lammi." Hammadi acci haa ɓe puɗɗi haarde teewu ngu, o wayli leeɓol moolo e jimol, omo wiya, "Ƴakke, ƴakke, baalel mbolo gawde. Ƴakke, ƴakke, cooyel nder foonde. Ƴakke, ƴakke, kibbel bona mbeelu. Ƴakke, ƴakke, baalel safa teewu." Gooto e aynaaɓe ɓe wi, "Hammadi a semti, ngu kay safaani. Aan kam, ko baali ma ɗi nduri hannde. Ñaw waali e ngu teewu lammi. Ɓernde am fof jembiti." Hammadi wii mo, "Ñaw, ngu lammata ko ko muccata jaɓɓe." Ɓe mbii, "Ko mbiiɗaa ko?" Hammadi jali, wii, "Ƴakke tan. Ngu woni ñalloowu dow jammi, mucci jaɓɓe haa reedu mum heewi, heɓi fooɓre lekki, ina ŋoŋa, ina ŋaañoo tenɗi mum." Ɗoon tan, aynaaɓe ñoori, ngoppi teewu. "Ee bone, Hammadi, aɗa ƴakkini yimɓe teewu waandu." Heddii gooto fof ina looƴoroo bannge, mbele ina tuuta. Eɓe nduka tan, "Yo goosɗe ndoondo o Hammadi kaangaaɗo. Aɗa ƴakkini yimɓe waandu, yo cekke nawe." Yoga e maɓɓe ina ceki haa ina nduudoo mbo, woɗɓe ɓe ina kaawa haa ina njala. Joljole Hammadi. Hammadi arti pettooji, o tawi baaba makko maayi. Te ko oon gooto o hulnoo. Ndeen oon maayi tan, Hammadi salti aynoyde baali. Ɗo o rewnoo fof, o woppi baali maayi haa laaɓi, o wonti naalanke wuro, jamma fof ko hiirde hesere. Ndeen kaaw makko naniino o wayi jooni ni, wonde o boni, o gollataa, o wonti coolo, o woppi baali maɓɓe maayi haa laaɓi, Oon ummii wuro mumen, ari waajaade mbo. O noddi Hammadi, o wi: "Baaɗam, ar njeewten seeɗa. Sabu lewlewal ɓerɗe ko haaldude, kadi neɗɗo dañiratnoo waandu ko so sawru mum saggi, saggitana ɗum. Njiɗmi wiide ko, mi nanii ko mbaɗduɗaa e neene maa ko. Metti mo ko baaba maa maayi, a woppii baali fof maayi haa laaɓi, ko ɓe pagginoo e nder duuɓi, on ngontii waasɓe. Kono anndu yumma ko rokka waja, baaba ko rokka waja, kono semmbe maa so rokkiima, wajataama. So sagata heɓii hakkille e cellal, heɓii huunde fof. Sabu ko cellal woni afo ngalu. Heddii ko gollo keɓa. Allah ina waawi hokkude ma tummbude, kono hebbinde nde ko e maaɗa waɗɗi. Ko seeɗa mi maaya heɓata huunde. Ko goonga, Allah ina arsigina mbo tampanaani dañal, kono ina hersa sooynude tampanɗo dañal. Ko ɗum waɗi tallotoongal mooƴata. Kadi jawdi ndi keɓɗaa e warñeende ma ina dakmi, ina dagi. Fulɓe mbii, so damuɗe ngeɗu cokiima yeeso ma, ko coktirgal warñeende soktata ɗe. Giɗam, anndu jawdi so wonaani maccuɗo ma ina gollono ma tan, waɗate maccuɗo aɗa gollono woɗɓe. Waɗi noon, jawdi ko coktirgal aduna, ɗo ngal naati fof udditto, hay so ko e ɓerɗe añɓe. Ko ɗum waɗi, gooto fof ina ɗabba ngal, sabu jogaade ngal yoni ɓayre. Kono heɓata ngal ko muñal e warñeende. Baaɗam, so aɗa yiɗi welde ƴiiƴam, jogo jawdi. Sabu yimɓe ko duti, njuurotaako ɗo nafoore mumen alaa. Ko ɗum waɗi, laawol galle galo foomuura, so ɗiggaani ne maaytata. A yejjitii fulɓe ina mbiya, ɓiɓɓe galo ngikkittoo mbaɗɗu ko e keeceeje tenkooɓe. Waɗi noon ko jawdi. So ngalu suutiima e galle, gille mbiya ɗum, a woppataa kam ɗo. So baasal naatirii damal, gilli njaltira henorde. Ko ɗum waɗi, fulɓe ina mbiya, woto neɗɗo salo debbo mum waawa ɗum, kono yo salo hiraande mum waawa ɗum. Woto koyɗe ngoore, ko duwaaw mawɗo. O haali haa o tampi, kono tawi Hammadi ko juuliiɗo haa gasi. Ko o waggini ɗum ko fof, ko dow rewi ɗum. Nofru ndu nanataa so wonaa jimol, ɓernde nde yiyataa so wonaa ko faati e naalankaagu tan. Ndikkiri joom moolo. Hammadi welni wuro tan haa wayi no njuumri. Jamma fof ko hiirde hesere e jimol kesol. Gila ɗo sehilaaɓe e banndiraaɓe pelatnoo mo ina mbaajoo mo haa tampi ngoppi. Ɓe nanngiri mo ko o neɗɗo baasaaɗo. Hankadi ko maa Joomiraaɗo yoolta mo tan, kono ko o jooliiɗo. Sabu needi bewre ndi o nehaa ndi bonnii mo haa o anndaa ko nafata mbo. Saka o miijoo dartinde galle baaba makko, o diwna miñiraaɓe makko ɓe. Kadi banndiraaɓe makko ɓe njiɗaa ko o yimata ko, alaa ko haali ko amata e galleeji fasiraaɓe makko ko. Kono ko ɓe ngoyanta Hammadi ko, ko ɗum ñaaƴirta. Ɗo njiiɗaa Hammadi fof ina lummbi e nder coolooji, ina welna ñalɗi mumen. O natti hay artude e nder galle maɓɓe. Ɗo o nani yannge ina waɗa fof e gure ɓadiiɗe he, o wakkoto hoddu makko, o yaha nootitoyaade. Mbo hoɗana mawɓe, o yima, o amana rewɓe e sukaaɓe. Gila ɗo yimɓe nganndaano mo haa ɓe nganndi mo, o waawi hoddu e ñaañooru haa yimɓe mbatti wiyde ko jinne janngini mo. Gila ɗoon, hoodere makko fuɗɗii ŋabbude e hakkunde koode naalankooɓe lolluɓe. Gila e mbo famɗi, ñalɗi ina njiiloo, innde makko ina ɓeydoo toowde haa nde jokkondiri e naalankaagu. O lolliri Ndikkiri Joom Moolo. O homtori naalankaagu makko haa o watti wiyde ko kanko woni sirif naalankooɓe. Kala naalanke garɗo ɗoon e sahetaaki ina yiɗi waɗde hiirde, ala e sago faamondira e makko, hokka mo ko o soodi simme. Wonti kala naalanke garɗo ɗoon e wuro he, o nelat e mum coolooji makko, yo nanngoy ɗum hadaaye. So hokkaani ɓe, so waɗi hiirde tan, kamɓe ne ɓe mbaɗa hiirde sara mum, ɓe mbonna ko yimatno. So hokkii ɓe, ɓe njaha, ɓe cooda heen simme e suukara, ɓe mballa ɗum haa hiirde mum wela. Ndeen ɓooyi, naalankooɓe ɓe fof nganndi fiye kuuje Hammadi e coolooji mum. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo woni ɗo njiɗɗen yowirde. So Joomiraaɗo o newni haa nde ñalaande arta, yo Allah rokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, ngonen e jam, nduumoɗen heen.